Tuboru nokkure tawitende ha kawtal keri leyɗe tati Cameroon, Chadi e Centrafrique nokkure hawtinde leñi kewɗi e demitirle kewɗe. Demal gantol e fiɗu kayum won ɓurduɗum haɗo. Alhaji Harun Shuaibu horijo kawtal suklaniɓe dimle jahale ha nokkure nde. Min ɗon mari leƴƴi feere feere ko moye min hawti haɗo nda perme mbum, duru, fulɓe, mafa, tupuri, gijiga, bainawa, laka ɗo hawti ɓe ɗo famri min ɗo huwa jam koɗume ha leddi Tiboro. Leddi Tiboro ɗo rema produit feere feere. Min ɗon mari biriji, min ɗon mari soja, min ɗon mari nyebbe, min ɗon mari coton. Himɓe Chad waran soda ha Tiboro, himɓe RCA waran soda ha Tiboro, himɓe Congo waran soda ha Tiboro, himɓe Nigeria kayum ɓe ɗon nana leddi Tiboro, leddi man ɗon mari produit kam joro. Amma ha duuɓi ga en jiɗi soyde kisal ha Tuboro e nder jongore Mayoray waddi kulturol cembingol ha diwal woyla leydi Cameroon ban ko meɗay yeyego. Célestin Yandal, maire de Tuboro. La situation sécuritaire dans la ville. Jonde kisal ha gallure Tuboro wodi billa. Hande wakkatiji seɗɗa ummatore gallure nde e ɓen taweteɓe ha kaywe danata ɗo yiɗi belli. Min godi billa takkunde weeti fu be nangugo himɓe e ƴama ceede ngam nokkure nde ɗo tawe ha kerol be leyɗe goɗɗe bana Chadi e Centrafrique. En l'occurrence la République centrafricaine et la République du Tchad. E batte laati cembiɗɗum ha dow jonde ummatore kuuɗe e faggudu. Iliasu jeyndiyankejo ha radio nokkure nde. Ça jouait sur l'éducation. Ɗum battiɗini dow elto daga jangirle pamare e jangirle towɗe jawabuji lessinama masine ngam ɓikkon kulan warugo jangirle. Peur de venir à l'école. Min ɗon mari dongle amin ha ladde ha min heɓa camion ya hoosa dongal ha ladde chauffeur wiya ta ɓe nanga ɗum ha ladde. Kam jota min ɗon mari saɗirma mota ha leddi Tiboro hala ɓe ɗon nanga himɓe. Ngam dabare ha dow bonondaji ɗi ardungal diwal tataɓal honanke en to woyla leydi ndi feeƴi yebre honanke en daga collire laamorde jongore majum ngam ɓe gaddi ha Tuboro. Capitaine Pelo Brice ardiɗo yebre gendarme en ha gallure nde. Face à la menace qui sévit. Be billaji ɗi nangugo himɓe e ƴammugo ceede min godi taskaraji kewɗi bana taskara ko wi'ete Adano e ha ɗakkiɗon man min ɗo mari bo nelal gongal ngal suklanta jonde himɓe ngam ɗum hakkilana bonondaji ha gure e non bo ha nokkuje ɗe keeri leyɗe. Kuuɗe on ko waddi bote kewɗe amma ɗum he'ay. Min toran gomnati ɓeddanamin renforce alhamdulillah jotta fu renforce ka ɗon amma ɓe ɓeddanamin ɓe renforce ladde man boɗɗum heɓa min heɓe sécurité heɓa min yaha jonde jam min yaha min sarda dongle amin wurtina jam koɗum. Toɓɓere mawde ha taskara e jawabuji boɗɗi ha kuuɗe majum laati ɗum kuudiɗirago hakkunde ummatore e honanke en ngam walluki ɓantal laaɓe filu e jonde jam. Rufau Baba Shwaria, Tuboro, RFI.